ina jokki jillu diine e jokkere en ɗam e lawol cheikhana ahmada tijani radiallahu taala anhu ngu waɗata ceerno mouhammad jalaluddine ba tawi ko yamirore khalifa tedduɗum mo madina gounas ceerno alhaji ahmad tijani ba e oɗo aljuma nogas e jeegom lewru dujal hitande ujune ɗiɗi e nogas e tati ceerno mouhammad jalaluddine ba e sete mum mbayni to sinthiane diakiri gam tindade to likseyba gorgol waktuji sappo e ɗiɗi pawɗi hojomaji capan tati o yetti ɗo likseyba gorgol tawi dental ngal e diwan o ene jaɓɓimo tawi koye gardogol khalifa o hono ceerno oumar alfasi e oɗo aljuma ko ɗo o ñallata haw juula juma ko ɗo o juulata takusan o wirda wasifa e asrul juma on saaha o juula futur e gueƴe on saaha o waynodira e dental ngal ngam tindade to ganki أمام الجوادي واللجوج جهول هدى كوثر وقد قصه الله كوثرا به ينتفي يوم القيام غليل اللون الأبيض لونا من حليب من الحلب عظم شيبة فيه نصيب مرحبا يا خير محمد تشارك المدينة مرحبا يا خير عم زارك يا كرة قد تشارك المدينة مرحبا يا خير محمد وجبال Oto il faut yo bello la oto dara kay oto Kucing yanar kali. Gope damal ngal hay goro tar ndar hay goro gope بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله
عليم يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهل بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. يا الله يقولنا الله صلى الله عليه وسلم elom taade ceerno o bismaade hoɓɓeɓe ko heddiɗo ko fof ko alluɓe makko eɗen jettiri allah noon lomtaade mo ko almuɗo lomtoto ceerno mum ɗo e wiidemo bisimillah kanko e denndaangal ɓe o ardi e wiidemo bisimillah e inde wuro ngo e inde diiwan wuro ngo fof kamɓe fof ɓe ndenɗi leydi ndi fof ine renndi ine jaɓɓima e ɓerɗe maɓɓe e tijaaniya maɓɓe e l'islam maɓɓe eɓe jaɓɓima ɗo ɓe ngoni almuɓɓe ɗo e ɗo ɓe ngoni musidal ɓe nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallama ɗaɗo wiya abdulmo ceerno tawɗaɗo ko almuɓɓe ma kadi ko wuro ngo fof e diwan o fof gure ɗe fof namɗo kawri kamɓe fof ne eɓe dardi weltare eɓe mbima noon bisimillah eɓe mbima bisimillah eɓe ñaago allah tedduɗo o bisimillah mo madina naaɓe mbinone laaɗo allah kala ko allah tottunoɓe nde allah rokkata min ɗum sabu barke allah e nelaaɗo muɗum e ɓiɓɓe amen noon jaari emin ɗawinine kadi komin daati fof e bange allah e ɗeɗo hunde min keɓat ɗum inchallahu alhamdulillahi rabbil alamina. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كلب من جيغاي ومسلمين من كلمني من جوريما من جتي الله نفيوي أمين بلتي كدن فيوي. الحمد لله رب العالمين.
no mbiɗani ceerno onon ko on heɓɓe inchallahu taala koko yettirte Allah no feewi onon kay ko on dartirteɓe inchallahu taala alhamdulillahi rabbil alamina bandiraɓe men hebbiyanaɓe ɓe kamɓe ñaguino ceerno hikka aranede gaayi isa ceerno neli min yomin ngar kala kadi ɗo min mbawi yettade hen min jettanomo hen so min gari ha ɗo kam min jettoto gaay no wayi fof kam min jiya on min juuro on min jiɗa hoodde ha Madina ceerno wiya mbele min jettima nde seyba min mbiya ala moye ceerno wi min calmini on min juurima yiida e yewende amen gaayi ko ceerno ko inani ɗon alhamdulillahi rabbil alamina eɗen belti no feewi no feewi no feewi amin gadde ceerno Ahmad Tidiani Talla on wi ceerno Tahiru Talla to Thilan tano ceerno Mouhammad Saïd o rokkano noon kanko ko Mamadou Diar Hadji Ali ko kañum woni men ɗum makko o ɗum tagi kanko ko Madina Gounass ko woni ɗon e gadde ceerno he amin gadde ceerno Abdoullahi Ath wonde ko teɗum ceerno Jalal ko noon ne kadi Ahmad Tidiani Dia on ko sofort ceerno e ceerno Sada Ahmad Baydo Sy on ardi programme lawol ngol kanko kadi ardi jawwutude o ko noon de Ousmane Dia leeraɓe jeeya on ɗiɗi arde amen amin gaddi kadi ceerno Mouhammad Silaji Ba on jeeya ko noon sotten ko toon woni nde wattini amin gara o ƴeɓɗimin ko ha ɗon o rosɗo kanko waddi min hamin jalti o saaha o ardi min minene makko gardi alhamdulillahi rabbil alamin amin gaddi kadi ɓesgu ceerno ceerno Mouhamadoul Mourtada Sow e ɓesgu ceerno ceerno Abdoullahi Diaro Samba Sada kamɓe fof eɓe ɗo e ceerno Saïd Aboubacry ɓeɗo fof minen gaddi ɗon ummade ɗo e Kayeyyi faade ɗo e ɓesgu ceerno Abdoullahi Gaye ɓeɗo fof minen gaddi alhamdulillahi rabbil alamin kamɓe ɓe gaddi yiwadde ceerno yaadude e muɗum wondinani ɗingal e Fatiha salatul Fatihi تفسير بدون